الدين للتأخر أو ما عليه افسخه في مؤخر. ضع واقبضا أو جر قرض نفعا، وللجزاف اعدد شروطا سبعا، لم يقصدا أفراده وجهله قد حذروه واستوى محله، وكان مرئيا ولا جدا كثر، وعده بلا مشقة عسر. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmende, yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo, himo jokki mo soggande en dambuɗe ko harmi kon ka ngeygu, tentini riba. O yewti en hanki fi riba, wonde riba no mari nooneeji ɗiɗi, riba ɓurondirgol e riba neeɓondirgol. Riba ɓurondirgol ngol ko si ko noone gooto wona e wattiteede, noone gooto, kaŋŋe e kaŋŋe, ma kaalis e kaalis, ma ngawri e ngawri, maaro e maaro, mbahe e mbahe, foññe e foññe, kaaba e kaaba. Ɗon ɗon fiwigol ko ɗum ɗa ɓuri ni kesum, ɗum ɗa ko kiɗɗum. Ma ɗum ɗa no yeetiɗi, ɗum ɗa yeetiɗa. Newnata yo ɓurdi ndinne ko yo fotu ter. Ko non si ko mbuuɗi gooti, mbuuɗi dawla, mbuuɗi eta gooto e yaltini. Farangine en e farangine en duwaaka ɓurdude. Hay wiigol ɗiɗa ko kesi, ɗiɗa ko kiɗɗi, ɗiɗa no seekki, ɗiɗa seekaaki. Ɗiɗa ko cewɗi, ɗiɗa ko njani. Ɗum ɗon fof ko ɓuri sellude kon, dagaaki ɓurdindingol no woodi wiiɓe ella alaa e muɗum. O wi, si ɗum feƴƴi ko riba nennondirgol ngol. Ɗum noon ko si ko piiji ɗiɗi seeduɗi, piiji ɗiɗi seeduɗi, kono ɗi fof majji riba no naata e majji. Ɗiɗo no sella ɓurdindingol ɗigoy, kono noon ko yownu junngo e junngo. Wano jooni hakkunde maaro e mbahe, maaro e foññe, foññe e kaaba, kaaba e muutiri. Ɗum ɗo no sella ka ɗa wona sariyaare jowi, fii ɗa sariyaare tati. Kono ko yownu junngo ihin, ihin. Ko wano won noon kadi wattugol hakkunde maaro e teewu, ɗum ma maaro e nebban, ma maaro e ñaamete e kosan, ɗum ɗon ko yo wonu junngo e junngo, ihin, ihin, no waawi ɓurdugol ɗum ɗon, en laalaa e muɗum, o yewtuno en ɗum ɗon. O itintini ɗon ndiyan tun, ndiyan ko e ñaamete jeyaa, ɓe inni kono ndiyan ɓay metta heɓude, ɗum no sella ɓurdinnugol, no sella kadi nennondirgol. O addani en ɗon wonde ngeyguji goo no woodi harmuɗi, hay si naa riba. Ngeygu tawata yeeyoowo on no anndi ella no woodi e ko woni e yeeyude kon, kono o suuɗa, o fanka ɓude. O janfoo mo woni e yeeyude on, ɗum ɗon hino harmi suuɗugol ayyibe. O yewtuno en kadi wonde e kala, wal ghish, kala ko tawata ɗaynugol no nder ton, jillindirgol ko boni e ko moƴƴi, yeeyira wa si tawi fof no moƴƴi, ɗum ɗon no harmi. O yewtuno en kadi noon e ɗayne goo no ton ko wiyetee annajash, ɗum woni e termugol mo faalaaka soodugol, terma huunde yoɓa prix toowuɗo fii e hollugol wonde huunde no jogii valeur, fii ɗaynugol faalaaɓe soodugol ɓen, ɓe yoɓa prix toowuɗo. O yewtuno en kadi no woodi ɗayneeji goo, ani wano suumugol puri, ɗum woni ɓawlingol puri ɗin, faamina on tigi o nawyaali, ko sagata maa ko jiwo, no o yewtuno en wonde ɗum ɗum fof dagaaki. Haa hannde mo jokki mo soggande en noone e ngeyguji ko dagaaki kon, o wi'i, "Aw zid alayhi dayna litta'akhuri." Maa ɗum o ɓeydan mo ñamaande nden fii yo o nennu si o yoɓa. Yani ɓeydugol lajal ngal ɓeyda ñamaande nden. Ko ɗum ɓe wi'ata, "Amhilni azidka." Ko non ɓe addirta masala on, "Amhilni azidka." Honno ɗum woniri? Jooni mi ñawlo ma ɗo million 10. Haalden ko fin de décembre. Ñande 31 décembre 2025 mi jonnitete ɗi. Nden ñalaande hewta, tawa mi maraaɗi. Ƴantaami. Mi inna jooni ko watten, accanan haa fin de janvier, ɓeydanan lewru, fin de janvier 2026. Kono jooni wonaa 10 millions mi jonnete, mi jonnete on 11 millions. Ɓeyde. Puusanan lajal ngal, min kadi mi ɓeyda ñamaande nden. Amhilni azidka. Muññano lan, mi ɓeydante ka ñamaande. Ɗum ɗon dagaaki few. Ko ɗo porto ɓen, ma jogiiɓe goɗɗum ɓen, ko ɗo ɓe bonniri économie ɓaleeɓe ɓen. Jooni na en to jooni, ɓe ñawla leydi goo, ɓe ñawla ndi 10 millions de dollars. Ɓe haalda ko e nder hitaande. Inna si on yoɓaali non, si hitaande nden maayi, men ɓeyda 15%. Ɓe anndi ɓe a yoɓata, alaa ka ɓe itta. Ɗin si ɓe hendi kadi ko ɓe senduɗi. Ɗin ɗon, ɗi ñaame. Hitaande timma, ɓe inna adde. Ɓe inna alaa, ɓeydane men. Jooni puusen yeeso. Men ɓeydano lebbi jeego. Ko non on watta 15% e hoore ɗiya. Ɗin lebbi jeego timmi, on yoɓaali, on watta e 30%. Ɗum kadi hewta, watte 30%. Ɓen ɗon kadi lebbi jeego, on yoɓaali ɗon, 50%. Ƴawoyay haa 100%, yaha haa 200%. On 10 millions yoɓanooɗo, ñawlanooɗo, no waawi o wontoya 50 millions. Ɗum ɗo wiyetee riba duyun. Riba adduyun, ɗum ɗon dagaaki few. Ka Lislaam, jawdi ɗaɓɓirtaake ñamaande. Investugol naa ka ñamaale few. Lislaamu kañum ko waɗi ñamaande ko faabor ɗum, ko wallitor ɗum. Si tawi noon a ñawli on tigi 10 millions, a yoɓinoyi mo 15 millions. Haray ɗo, haray pottaaki hiɓɓi. Haray ballal ngal ko ballal ƴawmi soppa. Ɗum ɗon dagaaki. O wi, aw ma alayhi, ko woni e hoore makko, ifsakhu, firtir ɗum ɗon fi muakhkhari, e goɗɗum ngo ko wontiri yeeso, ko leeti. E noone kadi fayin no ɓe yeeyondirayno jooni, ɓe ñawlo ma ɗo maaro, kilo 500. O maaro kilo 500, ko yo mi yoɓitoye kadi fayin maaro kilo 500. No sella, maaro e maaro. Halden ko e mois de février. Mois de février hewta. Inna o jooni, firten ɗum ɗon ñamaande maaro kon. Jooni watten foññe, kono ko mois de mai. Fii kilo, ani fayin kilo sariyar 500 ma kilo 500. Foññe. Kono ko yeeso, toonin ka maaro kon hendetenoo ɗon. Mana a ñawlagol goɗɗo goɗɗum, tawa ko e ko riba naarta e muɗum, ɗon lajal ngal hewta, firton ɗum ɗon, watti ton kadi noone goo. Kono bugoron ɗum ɗon kadi lajal ngal yeeso. Ko ɓeyta fashu daynin bi daynin. Firtugol ñamaande, fiɓoya ñamaande goo kadi ko wontirnde yeeso. Ɗum ɗon sellataa ka amwalu ribawiya, haray riba naati e muɗum. Maanaa mum, en wattiti hakkunde maaro e foññe, tawi wonaa junngo e junngo. Jooni, Hari ko maaro joganiɗaa mi. Jooni wonti yen wattude kon ɗon maaro, ko lajal mum timmi, konti jooni ko maaro an. E foññe, wonko e juuɗe ma, kono ɗum kadi ko nden. Ɗum dagataako. Nde wonno en ƴewtiino wonde hakkunde maaro e foññe, si en wattitay, no sella ka ɓurdi ndinne, kono noon ko yownu ihin, ihin, junngo e junngo. Ɗum ɗo ɓe waɗayno ɗum, ɓe waɗayno ɗum, ɓe gollirayno ɗum moƴƴi, e tentini ka salam. Salam. Wano jooni, ko on salam o addoyay mo yeeso, wallingol kaalisi setto fii coggu maaro dabbunde, fii piri dabbunde on. Woodi woɓɓe go sikkooɓe ɗum dagaaki, kono no dagii. No ittintinna e yeeyugol ko jeyaa, yeeyugol ko woodaa, ko maraa. Ɗum ɗon ko yeeyugol ko maraa. Kono ɗon, sharia no ittintinni ɗum ɗon. Jooni, fewndo soppuru. Fewndo soppuru no sella ka ara, min ko mi soppoowo rema reena. No sella ka adda ɗon jooni miliyon 10 faran Guinéen, fi coggu maaro dabbunde, in haalden kilo on ko 3000. Calculen ɗin ɗon ko jelu heɓoyta, ko kilooji jelu heɓoyta, ko kilo guluuji 3, ko kilo guluuji 5. Haalde fotte nun jooni lan jogani ma kilo haa sabakaari dabbunde e mois de, fin de novembre. Ƴetta mbuɗɗi jonnami. Fewndo ɗon, mi alaa maaro. Ko waɗi? Ko fii maaro, wonaa ko e soppaneede taw, hay remaaka taw. No sella. Jooni non ko honɗum ɓe waɗata? Kon maaro ɗon jooni ko jonnuɗaa mi coggu mum, si wonoy dabbunde, imma jooni mi aranoya mi, arana maaro kon, ta fendo mi mara maaro. Min nama jooni, jooni ndaaren watten foññe. Si tawi no mi eti maaro kon mi addi ko, an kadi ɗa faala ya mari foññe, jooni na maaro hato jinɗa e mum ko foññe hato jinɗa e muɗum, ɗen waawi wattugol ɗon. Kono jooni wigo yen firtu ka maaro ɗa, watten foññe, e hoore ɗum kadi ko yeeso, fayin hara en wattiti maaro e foññe, e hoore wona junngo e junngo, ɗum ɗon haray dagataako. Ɗo e ko e harmude ɗin jeya, e ribaaji ɗin jeya. O wi kadi no e noone fahin, noone riba. Da waqbidan. Ɗo ɓe na da wa ta'ajjal. Ɗaanaane ko am hilni azidka. Ko aksu mum on non jooni. Da waqbidan. Da ɗuytu, ɗuytu waqbidan hendoɗa jooni. Jooni, la ñawli Amir ɗo 10 millions. Min haaldi ko le 31 décembre ɗo, ndu darotondu ɗo, 2025. Le 31 mi hendoto, ɓe hendoto 10 millions maɓɓe o. Ɓe haana lan ƴantude sattinanammi ɗo e nden ñande, le 31 décembre. Ka ñamaande, si en haaldi, en waɗi délai, ɗo e on délai arde, farlaaki lan mi yoɓugol. Few. No moƴƴi, si mi heɓii ka mi yoɓa, mi ɓorta ɓoggol e daande am. Kono non na forcé. Forcé on ko tuma délai on hewti. Jooni non ɓe heɓa haaju e mbuuɗi. Ɓe ara, en, docteur, haray ko ɗi mbuuɗi ɗi haalduɗen ɗo, awa, ɗi jogani ɗon mi ɗo 10 millions. E, ɗi haalduɗen ɗo délai muɗum ko le 31 décembre ɗo. Miɗo, mi heɓi haaju e mbuuɗi, min na ɗum ko haaju mo. Min, ko le 31. On tuggan fii ɗin de ɗo le 31. Ɓen na gasi jooni, adde 9 millions, haray oya 1 million mi accii mo, adde mo jooni. So on addi ɗo jooni jooni, Ko yoɓoton ko 9 millions. Mamu ñanike on. Ɗoyta lajal ngal, ɗoyta ñamaande nden. Ɓurɓe ɗuɗde ɓen karamokooɓe ɓen ɗo ɓe wi'i ɗo dagaaki. Ka ɓeydugol ñamaande nden, ɓeyda délai on, ɗum ɗon kan no fottana, dagaaki. Ɓe wi'i aksu on kadi ko non, da' wa ta'ajjal on kadi ko gootum. Ɓay tun jooni woni, yani zamanu on ƴetti e nder ñamaande nden. Imma ƴetti ɗuytugol ngol, ma ƴetti ɓeydugol ngol, ko gootum. E ɗum ɗo kadi dagaaki. Da, liɓu, ɗuytu, waqbidan, tama jooni, hendoɗa jooni. Dagaaki. Aw ma ɗum jarra qardun naf'an. Ma hara ñamaande nden pooɗan ñawluɗo on nafoore. Ɗum no kadi no harmi. Kullu daynin jarra manfa'atan fa huwa haramun. Kan hadis arɗo e mum on lo'i, kono karamokooɓe ɓen ɓe ƴetti ɗin konngol ɗon, nde wonno sahaabaaɓe ɓen, ko ɗum ɗon fayda ɓe fottuno e muɗum. Kala ñamaande, si tawi ñawluɗo on no jogii intérêt e nder ñamaande, ñamaande nden pooɗanay mo intérêt kanko ñawluɗo on, haray dagaaki, on intérêt ɗon dagaaki. Kono wasi min, Lislaamu kañum waɗa ñamaande fii ɗaɓɓir ɗum goɗɗum. Wano honno ñamaande nden nde pooɗiranta ñawluɗo on intérêt? Jooni si mi ñawliima ɗo 10 millions, min na kon non ko 11 millions yoɓoyta. En haaldi hoore ɗum sabu ma paare. A jaɓi. Ɗo ñamaande nden nde pooɗani lan intérêt. Mi heɓoy ɗo 1 million tono. Dagaaki. Ko wano non si intérêt on wona e nder mbuuɗi ɗin woni. Min na ɗo jooni, mi ñawlete ɗo 10 millions o. Kono non, ko ya jonna motor ma ndu, mi wonda e mayre ɗo, mi dogina ɗo lewru. Ɗo kadi ñamaande nden, nde pooɗani lan intérêt. Ma ɗum be mi luwa ka suudu ma, ka magasin ma ɗum, mi luwa ɗon jonte ɗiɗi. Ma ka jonnami chambre, mi wona ɗon haa sabakaari. Ma be ƴettanami on marchandise ɗon, aɓanami mo telimile. Ɗum ɗo fof dagaaki. Taban, wano Ibn Abdul Barri wowliri non, ɗo ko intérêt fixaaɗo, waɗaaɗo condition. Sina ɗum ka lasili, ñamaande no waawi pooɗande ñawluɗo on intérêt. No waawi jooni lan jogii ɗo mbuuɗi, mi heɓaali ka mi mara ɗi. Ɓay mi heɓaali ka mi mara ɗi. Jooni, min na mi ñawliima ɗi. Ñawloɗaa mi ɗi. Hiɗa holni e nder lebbi jeegom. Ɗon tawa mi soodoy coffre-fort, maa mi heɓi ko mi soodira ɗi leydi maa goɗɗum goo. Jogoɗaa ɗi ɗon, ñawloɗaa ɗi ɗon, huutoraa. Yoɓitoyaa mi ɗi fewndo ka tawata, ii ɗo jooni miɗo waawi ɗi marde. Ɗi addani lan intérêt hum nder. Kono naa kun ɗon wonno visanoo kun gila law an e min e ko en fof ko kun ɗon visanɗen. Amma si tawii tun woni, mi ñawlete ɗum ɗo, kono non ko si a luɓay lan ɗum ɗo haa balɗe haa sabakaare. Maa bee an kadi yeeyaa mi ɗum ɗo, e o prix ɗo. Maa bee waɗanaa mi huunde kaari. Ɗum ɗon haray dagataako. Haray woni, ene qardu, maa ɗum daynun jarra naf'an. O yalti fayda e riba on jooni, o wi'i, walil juzafi, wonande mowre maa joowere maa ta ko hibbaa ni, en anndaa ko sariyaare jelu. Menen meɗen inna tulde, meɗen inna joowere, Udud, limu, shurutan, shartiji, sab'an, jeɗɗi, fii yeeyugol ɗum. Jooni ñaamete. Mo etaaka, peesaaka, himo hibbaa ɗo. Yalli no dagi ka yeeyen mo ɗon. En anndaa ko sariyaare jelu ni, ma en anndaa ko kilooji jelu. Min ama nde joowere maaro ɗo, ma nde joowere foññe ɗo, mi yeeyima nde 2 millions. No dago ka dagata ka be eten anden ko kilooji jelu, ko sariyaare jelu ma peesen anden ko kilooji jelu. O wi si ɗi shartiji jeɗɗi ɗo timmi, haray no sella ka yeeyiren ta, yani tulde. O wi limu ɗi. Udud, limu, shurutan, shartiji sab'an, jeɗɗi. Sharti arano on, lam yaqsida afradahu. Tawa ɓe faandaaki gootum gootum mum kun. Maana konti jonna kilo, kilo. Ɓe faandi, ma sariyaare, sariyaare, ma pooti, pooti. Ɓe wandu ko ko woni ɗo kon. Ko hibbi ɗo kon, ko ɗum ɗo. Ɗon goo. Ta o wi, ɓe wiya jooni awa, ani, ko hibbi ɗo ko, ko a pooti 50 hawrata. Jooni mi yeeyima. No waawi jooni etoya, tawa ko pooti 45. Ma tawa no ɓurti ko pooti 60. La, na afraad on ɓe faandi. Ayi, sikka ayi ɗo joowere nden. Ii, mi yeeyima ɗum ɗo. Haa sabakaare, ɗon goo. Ɗiɗi, wa jahluhu. Tawa kadi ɓe fop maɓɓe na ƴoyre oya kañum no anndi. Masalan, ko kilooji 50 woni ton. Kanko yeeyoowo on. Soodoowo on, kañum annda. En a, wano kilo jelu woni, a, ɗo fayda tigi, ɗo mi annda. Jooni haray ɗo no woniri ɗo ni mi yeeyima ni. Kono oya kañum hino anndi. Ko yo taw hara ɓe kamɓe ɗo no ɓe annda. Kamɓe ɗo no ɓe annda ko kilooji jelu woni ton. Wonaa kadi fii kilooji ɓe woni e yeeyindirde. Wonaa fii sariyaare ɓe woni e yeeyindirde, wonaa fii pooti ɓe woni e yeeyindirde. Kon ko tulde ko woni ɗo kon, a wakkili soodugol ɗum ɗo haa sabakaare, bismillah. Woni ɗiɗi. Kadi hazzaruhu, tawa ɓe fow ɓe, mo ɓe eɓɓi hazzara, ko ndaarugen ha no gasa wonno, wano ɗum ɗo ɗo, ɓe fow ɓe ndaariri cenɗe ɗen fow, mo be yurnike haa inni amin ɗo ɗo no hawranimmi. Yeeyo on ndaariri tulde nden o inni no hawranimmi ko yoɓuɗaami ɗo kon haa sabakaari. Oya kadi inna hii, no hawranimmi ko yeeyuɗaami ɗo kon haa sabakaari. Woni tati. Nayi on, wastawa mahalluhu, tawa nokku ka ɗum hibbi ɗon, no feppi. Ara, wona nokku jan waɗi gayɗe no untiti, ma no towti. O anndi, si tawi jooni e yii tulde nden, hoore dow ga. Tawi awa ko yette soojo waɗi kono himo mo hibbi goɗɗum taw haa toowi cenɗe goo. Tawa ɗon manna feppa. An a sikkay no feppi, kono sa aroy tun a tawoy hino ɗo, ma no gasa wurin hara mo hippi paaniwal ley ton, waɗi ɗum on. Ɗon haray jamfa sori, ɗon haray sellata. Ko non si tawi no waɗi gayɗe, haray ko woni ka nder gayɗe kon no ɓeydi e ko yi'uɗen kon. Bi maana hara ko yi'uɗen ɗo kon, hara waɗa towa jola, ko ka feppi yetti, ɗum hibba. Ɗum wi wastawa mahalluhu. Woni jelu, ɗi ɗo go'o, ɗiɗi, tati, nayi. Wa kana mar'iyan, laatoto hara ko ko yi'oto kadi. Ara fow no yi'o, goɗɗum suuɗataako, goɗɗum no wirnii to, goɗɗum no yi'o ga. Fow a takkoto ndaara fow. Woni jowi, wala jiddan kasur. Tawa kadi ɗuuɗa haa feƴƴiti. Si woni tuli, tawa oya woni to, oya woni to, fayda ɓe reenindira. Ɗon kadi hottagol ɗon ngol, ɗum ɗon no metti fii. Ɗon kadi haray no weli, ɓay ɗuuɗi haa jamfa kan haray no tawa ɗum ɗon sellata haray. Woni jeego. Wa adduhu bila mashaqqatin asur. Tawa limugol ɗum ɗon gabbe mum ɗen gootum gootum, ko alda e tampere, hara no satti. Maana, si en wii en limiray ɗon gootum gootum, ma en ƴettiray ɗon gootum gootum, pootihum pootihum, en wonay ɗon haa yango ɗen hara no wonde satte nden, he mooti, he terto ɗen yandi ɗon, ndaaren tun ene wan ɗum ɗo fow. Jooni ko jelu yoɓuɗaa? Jooni non ɗum ɗo no waawi jooni wano bantara e misal. Bantara yorɓe, ma pute, ma jaabere, ma pomme de terre, tulde. So a wi'a yimira ɗon gootu, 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 a yangoto. A nunu no sella ka yeeyira mojobere nden, tulde nden. Ɓe wi yeeyirgol huunde tulde hara annda elemanji mum gootu, gootu mum ko no fotata, no dago si ɗi shartiji jeɗɗi ɗo ɗi timmi. Si naa ɗum ka lasli, ko yeeyetee kon, yo taw yeeyoowo on e soodoowo on no anndi ko jelu woni ton. Si ko ko limetee, no anndaa ko haa sabakaare. Si ko ko etetee, no anndaa ko sariyaare haa sabakaare, maa ko pooti haa sabakaare. Si ko ko peesetee, no anndaa ko kilo haa sabakaare. Hara ɓe fow, hiɓe ɗon, hiɓe siiru. Ko ɗum ɗon woni lasli on. Ɗum ɗo ko ittintinna ko sabu si ɓe wii bee ɓe rewra ngol laawol ɗon, ɓe tampay, ɓe tongoto. Ina o gasi, yo no sella. Ino ɗe pomme de terre je tuliiɗe ɗo, mi yeeyima ɗe haa sabakaare. Ɗe useeje, ma menen to puteeje, wonɗe ɗo, ɗe ɗo mi yeeyima ɗe haa sabakaare. Ɗon haray hino no dagi. Ɗo fotuɗen wattande yila faljere, yimɓe ɓen no waɗde faljere, ɓe yeeyooɓe maaro, ma yeeyooɓe sukkar, ma yeeyooɓe ɓira condi. E noone buy ɗo yeeyooɓe piiji, ɓe yeeyira kilo, kono ko yo ɓe etu. Ɗum ko faljere non. Miɗo fala ɗo kilo 10 maaro, on tigi ƴetta pootiiru. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi. Faljere. Ino kilo 10. Yalli ko kilo 10 ni, ko pootiiru 10 woni ɗo. Ii, no waawi peesoyen ɗon, kara han peesi, sen peesiroyi ɗum ɗo, sikeeli nunɗuɗo, a tawata ko kilo 10 woni ɗon. Dagaaki yeeyirgol ko etetee inna ko kilo. Yeeyir inno min ko ndu pootiiru ɗo ngoni yeeyirde, ko maaro, ma o sukkar, ma ɓira on, ndu pootiiru ɗo ndu tewu. Masalan, ko maaro, ko 8000, ndu pootiiru. Menen ko ɗum men ettirta. Pootiiru ndun tew, men anndaa non, hindu timmi kilo, hino ɓuri kilo, ndu mi anndaa. Ko ndu ɗo non men woni ettirde menen. No sella yeeyirgol maaro hara na peesugol, hara ko ettugol, hari law nun ko ettetee ɗum. Ɗum na ella. Ko fottuɗon o e pootiiru ndun, e ton. Yoɓaama ɗum ɗon no sella. Kono wi'a ko ndu ko kilo. Ɗon ko lagino ɗo to mi yi'i ɗum. Si innama kilo, poids wona e wallineede. Poids mo kilo wallineego sengo ɗo, ɗum ma wallinee ɗo. Ma jooni, peesir ɗum, taa ko aiguille hun kun yaata, ko yaha haa yewtoya ka kilo, ma en tout cas ɗo, koko peesete ko Teddeendi ndin haray wona e ndaareede. Si naama kilo tun, ko teddeendi wona e ndaareede. Wona volume. Ɗum noon yimɓe en wattani muraadu moƴƴuru, yeeyooɓe ɓen yo ɓe yeeyir pootiiru. Ɓe nan ndu pootiiru ɗo tew. Sukkar, conndi, ko haa sabakaari men yeeyata, ko 25 000, masala, 23 000, ndu pootiiru ɗo. Ta ɓe wowlu fii kilo fes. Si ɓe wowli tun fii kilo, yo ɓe addu ko peesirtee ko. Yo ɓe peesu. Ko haray ɗum ɗon, ɗon mustala ɗon, yimɓe wowti ɗum ɗon, kono haray ella no e muɗum. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en ka diina faamu selluɗo, arsike en kadi gollitirgol. Jaɓana kon en gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Ani ka muudo, andi muudoore, muudoore ko muddo hun kun nayi. Muddo hun, lawnu hari ko ɓe etirta, muddo hun ko pooti hun. Ko juuɗe ɗiɗi tew, nendi man, nendi maaro, juuɗe ɗiɗi tew, neɗɗo mo juuɗe mum njanɗa haa feƴƴiti, fanɗa haa feƴƴiti. On ɗe juuɗe an ɗo ni, ɗe ɗo no hawri. Mi eti ɗo, mi nokki ɗo maaro, nendi maaro, ɗe tew, mi waɗi e miran hun. Ɗum no wiyetee muddo hun. Ko kun ɗon non nayi woni muudoore fii muudoore fii neɗɗo gooto. Karamokooɓe ɓen, ɓay on tumati hari naa kilooji, ɓe yeddondiri. Woɓɓe inni nden muudoore ɗon ko kilo 3. Woɓɓe inni ko kilo 2. Woɓɓe inni ko kilo 2 e feccere, no Cheikh Bun Baz. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓe yaari ko kilo 2 e feccere. Ɗum ɗon ɓuri ɓattaade, kilo 2 e feccere. Jooni noon no ɓe moƴƴini muudooje. Kono Saudi e leyɗe Arab buy ɓe moƴƴini muudooje, ɓe eɓɓi. Woɓɓe no ƴettunoo fewndo muudoore Nelaaɗo nden, nden no saa'aare nden, on tumaati. Ɓe Allah waɗi ɓe nde mutaali. Ɓe jokki, ɓe tafa, ɓe eɓɓindira, ɓe tafa, ɓe eɓɓindira, haa nden fewndo ɗo ni, inde woodi. Kono ko tagrib, ko ɓattingol ɓay. Jooni, ɓenen kadi bahillooɓe men ɓen ɗo, ma tafooɓe men ɓen ɗo, hiɓe ɗe muudooje wonɗe arde, hiɓe eɓɓude e majje, ɓe moƴƴina. Kono no gasa, wonata 100%, ɓattondiray non. Ɗeɗa muudooje kadi ko non no ɓattondiri, ɗen ɓuri ɓattaade e muudoore Nelaaɗo nden. Parce que ɗum ko corona, ko non moƴƴinira haa hewti fewndo ɗo. Jooni non, ɗum ɗo ɓay ko eɓɓanoo woni duuɓi 1000 e goɗɗum, waawataa wiide ɗum ɗum wonay 100% juste. O jooni woni tagrib ko ɓattingol. Kilo 2 e feccere. Ɗum ɗum haray no yona hoore neɗɗo. Kilo 2 e feccere nendi maaro, ma nendi foññe, ma nendi, ma kaaba, no waawi wonde. Ays, wiyen no ɓurta seeɗa, ma no manka seeɗa. Kono woɓɓe no addi ga muudooje, ɓe inni ko muudooje, ko muddo, wonaa muudo few. Ko kun ɗon nayi woni muudoore. Hiɓe addi koye woodi koye toso koye ni. Naa koye ɗon. Ko ɗeya njane, ko ɗen ɗon etirtee, ɗen ɗon ganno hiɗe ɓurdi. Selon no min, woɓɓe no wi ko kilo 3, woɓɓe no kilo 2 e feccere, woɓɓe no ko kilo 1. Kono, ay ko kilo 2. Woɓɓe no ko kilo 2, woɓɓe ko kilo 3, woɓɓe kilo 2 e feccere. Ɓayra so on tigi ƴettirgo jooni kilooji ɗin, fayda, ko ɗum non ɓuri moƴƴude, si naa hara on tigi ndaaru, tawi nde muudoore ɗo, inde ɓatti, inde ɓattondiri e kilo 2 e feccere. Wa billahi tawfiq. Hazzara. Hazzarahu, aywa. No waawi hara. Hazzara wi kamɓe ɗiɗo ko min falji haray ga. Hazzarahu. Ko kamɓe ɗiɗo ani kanko wonɗo yeyde, wonɗo e sorde on, ani ko wagol appapere. Hazzarahu ma harraza. Harraza, hazzara, kanji ɗi ko ɗi maana gooto. Ko wagol appapere, ina ha, i, ɗum ɗo, ɗum ɗo hawre wano haa sabakaare. Ɗum ɗo hawran kamɓe ɗiɗo non. Yeeyo on e soodo on, ɓe fof ɓe ari, ɓe ndaari tulde nden, ɓe fotti e prix. Na. Shukran. Jazakallah khair. Wa alaikum salam. A, oy, yoɓugo ñamaande, ko on tigi ɓe feero yoɓ ñamaande, taɓe sonku tun. Artugo yoɓa ñamaande, non haray na kontaaka e ngeygu ngu. Sa e ngeygu ngu ko pottinaka juulirɗe, ko ɓay sonku wino ɗuuɗe muɗum. Discussion no ɗuuɗe mum.